ko adi fof on jettama moni kala inde mum e yettode mum saabu noddude noorani tiiɗude noorede minen ɓe komin yimɓe tergal Hoodere Ngenndi saabu woni darde amen ko yo yimɓe ɓe gummo pellita saabu ko dental woni doole hande Mauritanie go fof nana dari ene fecci tulde mum taw tulde ɗe so ndentama on taw ko tulde wotere Mauritanie paamen jeyɗum o pullo e capaaro jofo e soninke ko leƴƴi nayyi Allah addimen renndini en e ndi leydi jofodiren liggodiren so yimɓe fof mbayine Racine Dia en darde mumen ko yo yimɓe mum gona haɓɓere wotere nden ma Mauritanie den sago mbeɗa yiɗi yimɓe ɓe pulabune wiye sago jontuɓe laana ko teeloyde gummoɗen daroɗen liggade leydi men ko ɗum woni ɓorrol men أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أيها الموريتانيون أيتها الموريتانيات نحن رابطة هودر نغندي دعوناكم هنا من أجل تذكيركم تحت عنوان الوحدة الوطنية. الوحدة الوطنية يعني أن نتحد فيما بيننا. سبق وأن قال تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إذا فضلنا كبير وهو أن نجمع الفئات التي تعيش في موريتانيا البولاريون والصونيكيون والولفيون وكذلك الحسانيون وكي نجعل من وطننا وطنا يؤمه الخير والبركة علينا أن نتحد ونتعاون فيما بيننا لقول ابن الرومي لي وطننا عليت أن لا أبيئه وأن لا أترك له الدهر مالكه. وأقدم إليكم زميلتي الصونيكية فاطمة دا. السلام عليكم مريم. نبي سبحانه وتعالى نعوذ بسم الله الذي كوتا يويد وسكوا ونيانكيا. مرتدين لكم أسوني بانكيا. أنا أقول أنا سورة أنا جافو. أسوني بانكيا. Donc كيف نقدر نقول إنك أنا international. Donc on a maintenant la main pour avancer. Parce que c'est l'union qui fait la force. Donc unissons-nous pour avancer. Pour l'avancement de notre pays. Merci beaucoup. Assalamu alaikum Bolomi. Ñu ngi leen di nuyu di leen sant. International tey moo woote pour ñu booloo ñun ñëpp ñëw leen ñu booloo ñu doon benn. kene sen mi haalano Souleymane ay ɗum ɗo fof onon gaddi hede sen mi haalano a yano an ko kalataɗo ko minen min gacci ɗum to beeka ɗum wajuji ene mbayno leydi jumaji ene kaala jamaji ene kaala omo haala o wi bisimillahi rahmani rahim ɗum somo hawlo yo hawlo hoore ko hede sen mbiɗa haala mi gasnani oɗon haalnami kaɗo moddu ha somin ɓenni kadi oɗon e haala an min ana holko musibi en holko waɗi ɓeɗo sukaɓe rewɓe ne gara ne noddami taw kalatan ko haala football ay min mi diwi poche on nani min cikkat noon ko ndemami maaro ɗum addi ɗo yimɓe Allah yami heñade nani hay yippode mi addayde ha onon mbaɗi on onon kewi caggal hande noon woto gandata hande mi haala bor on nani mi jeeyani jaltalar gay mi haalanma. Assalamu alaikum bandiraɓe caggal yettude Allah mboɗa yetta Allah kadi mboɗa yetta on ko majjere ɗum mbewe laaci so wona no majjere mbewe laaci oɗo gorko ɗum fof heftora kadi e nder aduna kadi kanko ko sikkata mata ko maare diwlin woni ɗo kono noon yo yimɓe ndendu wonna neɗɗo goto ɗum kay ko ala ɓurɗum wadde fayida e nder aduna
ma oppon hakke no feewi joni tinno aɗan komin jiiɗi aɗa andi sac pompiére so waɗi goto ñonde so ittaka gonnan kettiɗi tinno saabu Allah gara kollamen galle min gandi ɗon minen hol fandare amen o yo yimɓe nden tan mon haɓɓere wotere sabu jimmortanne o jeen galle wirtoto ndiyam to i jantar barmo ñaddono noon i min hammi ari ɗo ni mi kam wonde borno woni nde jaami nawmo ko bidon nani ayi ɗum ko sagam nani mi jettimine tawmo ko tuuse ngalaɓe mbiye tawmi ɗon ko jaɓaro ɓorde haalata ɗi ko gasni jaɓaro woni bisimillah rahmani rahimi wala hawla mbimi yo sokkoye ko filmi yo sokkoye ko ɗi koɓe kalam kamɓe o haali o gasni sar kullomi wonde mi anda angu mo o angu baare mi anda hoɗum mbiyomi ya gar o gar ɗuminogo anani o gasni jol fo heeɓi wonde dema puggu mi anda ɓuuri yimɓe ndenda bool o mbimi minen hayi bool min ngala holko rendere ɗo bool ala ɗum noon fof ko yiɗi hak joɗum ɗem ala no wi gaari yimɓe mbaɗa mi anda ko équipe national min ki bone ɓeydi kay guila rewɓe mbatti fettude bal bone waɗi équipe national équipe national jaltaɗo wiyma ko équipe national walla ko unité national o wi ko équipe national mi anda ala tade mbiɗa tawi pullo haali jolfo haali oɗo fo haali surtout ko unité national ɓe jiiɗi wiidem ko woni unité national anda ko woni unité national woni tawi unité national woni gotango ɓesgu leydi pullo o caɓato jolfo soninke o enen fof ken gotum ko enen jerdi koye men kono Allah sernani men enen dendi leydi ndi enen dendi diino o pourquoi pas montade ɗo goto min de koɓe kalko mbiɗa wonde mabɓe ɗum jeemayo min gonduminen koɓe andano kadi min so tawi mi gasni ɓe mbawno firten ndemi ɓe mbiya mon ko gota ko ɓiɓɓe aɗa ko waɗi noon tawɗo pullo gasni haalde kono a waɗante ɗe kettiɗe wara ko ba no mbaɗon alhamdulillah حالك machallah oɗon ndeyi machallah machallah no mbaɗon jaltan wallahi mi faami a faami Allah waɗi mi tawi ɗo jeemayo o haalni kam haala gondumino komi andano on mbawno famide alhamdulillah rabbil alamin aɗa nde garɗa nde tawɗa ko min o pullum gayni haalde a nanani ɗemde kettide ɗum woni tan ma jiiɗade wallahi wadde ganden yummen ko Hawwa bammen ko Adama Mauritanie ko leydi men kanji tigi woni yakare janggo men ngare ha janggen jangginen ma wonto e nafoore ɓiɓɓe men son jaaɓi ngare bitten defte men nder janggen ɗemde men ɗum woni arab e alpular soninke wolof men gummoɗen daroɗen liggade leydi men doole leydi men ko kañum woni dental golle men ha wuure leydi men ko ɓamtare rendo men Hoodere Ngenndi darima ndewen caggal ma Allah yettin fandare men wallahi nde gurdamaɓe ɗum mbaɗon aadi ko aadi mbiɗi aadi sarana ɓuuri fittude aadi jeemayo mi haalanma gueɗel gotel noon so tawi noon caggal jamma hannde o komi ƴeewo debbo Hassani mi takka ɗum ɗo mi jaaɓi ɗum kay mbiɗa wonde ma ɗum a jaɓi ɗum enen fof ken goto ɗum gay saɗele ngala Lure kare mi kare go
Allah gagno dum non ya janta en sona pobbe do mi ala non garo kala mon do mi ala non garo sur le côté Rasinja ana bodu kala mon do kala mon do ala ci fulbe jabire mon ko ni jamal la wone mon on nani be do sukabe ko kala no joni ko e be yendentu mo sikki enen calaki rentude enen calaki de enen jidi rendere leydi ndi wona mais wonbe jida rendere leydi ndi won wi be jeya ka do donc ngappi hala dental enen calaki haydara sabu mi wino hanki nyangu woppata ko maydere wata hen leydi faandi yeso ko jojjo hetata hen gudro ngaji benke nyanke miskinebe ni jagga sukara bekke na mbaɗa e tanke daga jeeri jiirana waalo fof no sheeri nuwak shot est ce que na waalo komi pullo soninke hardane jolfo moni fof no joofo ɓe natti yidde yaay boy fof ɓe meeɗa e coofo hewɓetini leydi ndi no mawni kini kono hewɓetini sukaɓe leydi mawni pini mande ɓe natara sofde ɓale mande nguru ɓalew narata pale mande so fawru yiɗi ñamde ɓiyo wiyata kon nande mbeewa son cohli carte aɓen mbaɗon barake barake oɗon ƴeewa son jiiɗi dialogue national hay mi nana goppami haala leydi ndi nana jaam ñalla waala ni de foti ndiɗo kala nana ɓamto kono ndiɗo nana ɓeydo yaadane hiiɓo fenade nangue hoore délinquance jamma nimɓo kala nana ñiiɓo mane min jogori salade mane min jogori darade ha waylo min puɗɗo lelade mane minete fayete guese kumba lomto bureau made seydi resnete siro demba alfine wiro wallahi wonko yiɗi suuɗade e sasiyel kono ɓoddoɓe gaccata ko wonno ko waɗi kono golɗo min taccata aɗa andi imin paaɗa te kadi imin kaaɗa gueɗe keɓɗa carte amen jaaɗa hoto namɗo no min koɗiri wona kumpo no min goniri sabareje ndigiri cikkata ko wonde free ala ko yidde dañde no min pijiri bone barme bone barade jobdi galle facture bone dogdu bone darade ɓandu fof ko de fracture donki ñama kala kewi ñamale boji ñande kala kewi penale hey jala ñande guenale ɗum noon so laamu luɓima caya wat feere cakka janca kamɓe goni moroɓe subaka kikiɗe ɓe canca fadde ha ɓuuɓo ɓuuri hebdude no lanca fo jaggano est ce que ça va est ce que yes duuɓi no gase ko fawi dawannoɓe dawi dañannoɓe dañi nawi minen de komin ɗaminaɓe presque ɗamtiniɓe duuɓi ne ɓeydo yaade min cuwa mahde hakkillaji no guddi to ɓe siko jogori faade wayoyo olala ko bojji mawɓe sukaɓe so maaro ala a wajatake ciment walla brique maredu heewa demmijo faye sérik luɓam tuuba luɓam simis addumego nangu gujjo piye mbare way heege yo innoɓe allah na moɗa jaɓoɓe mujjana koɗa dañoɓe seeɗa na moɗa yo tampere haade aduna dogo weedu yana e woydu dogo roof yana e faandu dogo cofnam yana e waandu cey ko jakka nafaani saka ko lomta leydi yaawi mammende baaba lomta hol fof ɓe jogori waade sabu ñagaɗo muuki haɗani gaynu hay to suuɗa ala hay gaskane jogii joomum janngo faynu so jeyma metti holno ladde wayata so jeyba yolbi ko ɗon sagata hoyata ɓe mbino tuuba horde hay so woni diwar bo wonta doƴƴorba tilotoɗo ko moftani foftani ummatan ba gila softani aɗa yiɗi wadde hay mbuɗa moftani
ummo kela sammere tawa ɗoftani komiti majo oto wulango jamma woppite goto tan yidde mi daƴƴi shiɓari noddu nene jamma jango yeey cuɗari dendinmi kala kalajam goppumi kala haajam mbaynorimi kalanjam pasa rinjimi teeru paami kanata natir mairie meru ala pawɗo barmi ko horam hay bamdi kanata kala alo ko boîte vocal mbimi ɓerdam woto yiilo bande ko luuɗo local mi dogonino yaadu kono mi yiiɗi artude nde ladde welani hay teeru ɓuri ɗum so bande maski mama hoto goɗɗo bette gontata ko miskino ɗaminiɗo ɓurɗo e ayibaji nde ladde ma timo waale bedda nde ladde hay ñamde ma goɗɗo hedda sa hongi bande wima ɗo wona Fuuta mate anda ko woni sondori ndeke ɗo ala ñalli saka waali ɗo wona rinjaw wona waali guite camcam leppina comcam miijo galle baba yiɗa hoodde sumsa hoodde miijo hodde saabu fodde heddo mboɗo tamboɗe lorani mi firata taw mi orani nde ladde na hamni kala saha galle nodda woda ko namni nene sino ko sagam mayata kada suuri baba sino arsugo wonno koye sagam a jogoɗani yiide barme no wuuri alhamdulillah ala kulli halin hanke hande fof toɓani kono ma mende ndungu uri jawdi yeccitaki sukaɓe tangoyoɓe hay goto haccitaki ko ɗum ɓerde wayata so nene yumɓinima abagalle timminima hay baba yumɓinima abagalle wayata jawdi yeccitaki sukaɓe tangoyoɓe hay goto haccitaki ko ɗum ɓerde wayata so nene yumɓinima abagalle timminima hay baba yumɓinima abagalle wayata jawdi yeccitaki sukaɓe tangoyoɓe hay goto haccitaki ko ɗum ɓerde wayata so nene yumɓinima abagalle timminima hay baba yumɓinima abagalle wayata jawdi yeccitaki sukaɓe tangoyoɓe hay goto haccitaki ko ɗum ɓerde wayata so nene Low DJ fotankoɓe jamma no faani en juppat seeɗa kadi so boyi garten wona ko noon DJ hokkam ko arata mami ƴeewa seɗen jillono seeɗa est ce que fulɓe no mbawi wongade en jeeyi DJ si c'est bon ñaade heeɗi original RG abdaes jamariɗo yettimaɗo ariɗo yettimaɗo ariɗo yettimaɗo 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 jamariɗo yettimaɗo jamdawi to heddima ɗo wonɓe koye pergitima yimɓe jam pergitima addanam jammi dara noddanam mawɓe dara wele welo welli galle sallelo jam yo walle arga e bandiraɗo jam nani ɓuuɗe maɗo sanani worɓe foti wallahi jam no woodi fawnade jam no foti ɓerɗo ɓedde lappe soninke fullo jolko capaɗo e leƴƴi goɗɗi mantinke gumno fofo kande ko enen koddi jam nawirayi nawirayi jam nawirayi jamariɗo yettimaɗo ariɗo yettimaɗo ariɗo yettimaɗo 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 leƴƴi ɗi ko nayi ina hani jotoɗen yo parmi wontu goto on saaha cotoɗen hay goto jeeya ɗiɗo hoto jumbo jawdi dental jeyge fijirtake haysa fotine peetel fundaki rewoye warko ñagama ɓurale meɗen woni debbo woni gorko hoto kuse guenɗi meɗen jam to jam ga jam jamma jam ñalawma woni ɗo woni ga amum jamma ɗo ne lew sénégal maleguine wona maayo wonata keerol goppe min kala jene sono jogui rol mi salminima bandam an tigo jam jamariɗo yettimaɗo ariɗo yettimaɗo ariɗo
yettimoɗo fulɓe yomi nan kolla motto woni gonjo ɗon tiɗi mina nani heɓere jan onon fo wonɓe ga yeɓi taw juuɗe mon sagar ga mina nani hedde ɗaminade maɗum feewi hade jumbo tore kew fekki tanda avenir nana fara kala kalle nesba jeeɗeɗumen taw hulluwira yettimoɗo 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 sosoɓe haysa dukkuɓe gasara haysa dukkuɓe gasara mbaɗa cacaɓe ngaraɗo ɗo woniɗi tani gacce bonɗe hawto calluɓe goni kadi ɓe ngalaɗo hawto yetta kayen goni ɓe ngalaɗo hawto babaɓe goni 20 personnes 30 personnes hawto sosoɓe goni haysa dukkuɓe gasara jarama yeriji amre e fulargamako cer yajanta en joni so wona payane ƴellitare rendo hande ƴellitare rendo hande koni o aduna hande wayli duni baɗo e lelli fof ɓoyti idi e cafaji ndumbi ndumti cewle e caani ɗe fof kuppi nden asman ko duule ha heewi lesdi ko fuɗe leɗɗe ha feewi ɗum fof hande hurti lesdi hande hay badel horti est ce que min bani adama jewinaji hande hayko peƴƴimi wotani wan e radde hay ndiga ɓesdani yo gena walla yimɓe kaabolu ɗal jambere ɗal fetel a bonni tariɗi ma saɗa ɓirma an bonniri junggo ma bani adam ren tariɗi ma min saɗa woni iri nemaji ma kuuɗe kulle ko yaadimi ko sal boole dawuji rene jatima so leyɗe ngala koɓiɗo ko jalta Ngenndi ma duɗi ma e toɓalle ne mbayno nokku ma ɗum saabo yoɗoji caabiɗi ngakke ma ɓiɓɓe nangue berto jalba e karaji ma ndeke taaridi wona saro e men ko mayri sa e kulle ne ngoji men koyle camɓe ren ko sinka men ko caabiɗi cewle cewele neɗɗo ɓandam sato gogo faali ma ɗal jambere joñ fetel ko bonnoji weeye ma ne lekki liwre ko sehilaɓe gonka ma saabu so toɓani inani ɗum sanco gorki ma komin koddigal sañi dole renda men goppen belade ko caabiɗi leefo men e gooro hoɗon weddima jeyan men so en koddani hoɗo jangaten so en gondani hono peejeten jumaji e jamaji hono julditen ñiiɓen jawdi wotadanu janga men komin noddani on jangumi ñam komin tigi aafi jangirde lamɗe no kosam beele welto jingowo peɗɗan ɓeram to e jangoɓe
ñaaƴir koddigal diƴƴiteniiɗe keɓa goppa beelal nden ɓamto ballandiral e ceylaagal ɓamto e janngu e kesam hesumaagal min jangde on jii koddigal sere nenam on ndeeni hisa sata afa babam ko min woni dalla ƴellitare ngendam banggue yo bankomi taarinde randam ko min diwni jamɗe heli jolɗe foftini laabiɗi gasɗe doldol holliri ngaluji e nder lesdi ɗawo batoje e laaɗe ngari ɓesdi ko min jangde gele fuɗɗori nelal komi fayri yaynide cumu celal andini cellal miñam no mahiri kelal andini koddigal kokkoji ɓalal pular woyti ko haɗi ɗum jangede beele ɓesgam falane tongede ƴellitare daɗa e bone tongede to duɗe laamu guene yeɗo ɗum yurmede beele wona min cellal wiya aɓe ngaɗu ko celluɗo e raɓi tan miijoto maɗu o reedu mum seeka ha jaaka moƴƴere ɓeson wasiyam ko laaɓal mborasaji no mbaron ko jangde ɓandam muulimmi tafgo ma radioji e scanner gittir mus ɓandu ma hay terde mi seeki beddimi ñabbu ma ngam fittanu ma ɓuuɓo yonto ma ɗalemi ɓanno mi tewto e doolal mi regona kelew ma mi diwna doobal nden mi jaaɓe mi addana on no hoolare mi daɗo mi daɗono jullare paɗi e moɗitani mi riwma sida e gendam mi daynuma rafiji kewɗi neɗɗo mi fananama beele fitaram golle ligga leydi ma rendam fagotoɗo ko gonga tigi onon goni neminoɓe goƴaji moon kala komin tarantoɓe gaño moon komin hawtoɓe yo a wuur satuguiɗo rendam koddigal ka dolal adnam jangde ka tan mbiɗo doolam jarama jarama cellal ɗiɗiɗantama min ko aduna woni mboto aaje mbiɗa gurdam weele e lawol rende ko wasiya katante mbeɗa fone ɓamde ɓe bitti ɓe bindi ngam fo ande yante jeeniyankoɓe min tedduɓe ɓe tigui woni atantede min tinduɓe katante ko an woni fittanu golleñol bannam ko an itta ɗojol jarama jawnude en bolol ko ɗum waɗi kettaneɗa ngol jimol keɗoɗe ewa jaɓɓe ngo rendo so yiɗi gañanana ɗum sondo dogo paɗe mum dow rondo laya fuujo feno fondo ko joom paɗe bawɗe mbi teddinen hatanteɓe leñol dow townen ko cuusal annabaɓe ɓe kolli en ko muñal ayuɓe ɓe jogiti en ngare to gotel ñippiden ko sarata en to woɗɗi beddoɗen seto seto an muɗɓe jangguinen mahen cafrorɗe rafi kaptoɗen katante leñalam yii piindi golle ma ɗum fof de koye jumtude darde ma labbo e maabo ko subalɓe iwdi ma jaaloye bambaɗo ko tafgo baylo tafgo ma gollal a baɗa serda leñol pular ko dental ngal ala gewol katantam ko an moƴƴini dawol gande men moften ndeniren kuɗol maham samba so feet hedore ngendi wonande joguiɗo Mercedes 72 15 AP 00 yo udditto damal ngal wonmo uddi seeɗo yaafo 72 15 AP wona ƴeewen sukaɓe meɗen nalankoɓe initortoɓe timtorgal pulago e onon po joom ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe yaroɓe kosam nayi bigui daneji
debbo e gorko suka e mawɗo jool e dabbo boɗejo e ɓalejo onon fof on calminama calminali moƴƴi tewiɗi newiɗi gondiɗe e needi ɗi ngala salte saka ɗi palte e sikki ala ko suka e mon nalankoɓe mon jibinaɓe e nder mon mawnuɓe e nder moɗon ɓe paggi ɗon kadi e sikki ala wiiteɓe timtrogal pulagu e ɗum sosa ko janvier 1er mois l'année 2018 ɗo e Nouakchott tabital pulagu ngam ardade fedde Hoodere Ngenndi ɗon tigi fof yimɓeɓe ndenti luural ala eyyi ko to ñañowo to ko so Aliou Mamadou Birom Dioum noddirteɗo Samba Diolol koto cuuɗi aynaɓe sannaraɓe seedo eyyi e taw woni kadi ko dokkowo on jimi moƴƴi belɗi heɗade kadi ko pular kadi ko cosaan kadi ko tawaɗen kadi cattuɗen tawɗen tawruɗen jatiraɓe meɗen tawruɗen mamiraɓe men ha faade babiraɓe men ha faade hande yimano on pular kadi taw kadi ka mawɗo a miijoto wonko ganduɗa haɗani ɗum ɗo kam wonko wonno eyyi taw ka suka kadi ganda wonɗo mawɓe ma kadi keerno eyyi ko Amadou Samba Djillen dirteɗo maynettu tijika micro 2 et 3 eyyi eɗen jogui kadi guindiyanke men sehel men Habibou meɗen e biteɗo Bakary Ba jeeyaɗo to e gueɗe tir fulaɓe kañumne kadi ko international ko jimowo kadi ko ñañowo eyyi to bawgal bawɗi to ko sehel men kadi guiɗo meɗen biteɗo Ba Moussa Mamadou ene wawi baggu ene wawi kadi yimde e ko banggueji ɗi fof ene wawri tabarakallah machallah tafa 2 ak 3 yokka ka ñañowo quartier koles ɗon min gimmoto tigui tigui min jaahay fulago he hay aynaɓe sallaraɓe sikki ala alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko yimɓe kadi hatanteɓe leñol yimɓe kadi daraniɓe leñol yiɗɓe koye mabɓe fasniɓe koye mabɓe tiiɗaɗo kala fittaɓe eyyi ɗum ko sannaraɓe mbay noon ene tiiɗa kala fittaɓe ɗum watta ɗum ko neɗɗagal timminti ɗum nde waɗi noon sa andi Allah tan a wawi timminde gueɗe ma foof alhamdulillahi rabbil alamina min jiɗi eyyi min jiɗi ko waɗande on seeɗa jimi pular min dokka on taale kadi pular kadi nalankagal cehilagal pasiragal eyyi ɗum noon ala no mbaɗeten DJ mak ɗum kam parata
Fati bidari nawara
nda micro to micro goɗɗo woni micro ko addu micro goɗɗo salmini moni fof inde mum e yettode mum salmini jinnaɓe mawniraɓe miñiraɓe tawtaraɓe hirde nde ko weltare e notanga mon e noddanga hoodere Ngenndi e jardeɓe darde mabɓe pulagu siftinande hanki men gonka hande men mo keflirten janggo men sawgu ma ganden hanki men nde jaɓren ellaji rendo men fedde ƴellitare rendo hande sosas ko ñande nogas siltu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi to leegal min mbiyategal darnayim 16 e gardugol Ibra Alhassane Ba kanko woni président o e vice présidente woni Houleye Saydou Sow o dariɗo yeeso ɗo ene jeeya e fandare amen rentinde bandiraɓe haa ɓe ɓeydo tamodirde ene woni fandare amen wallude miskineɓe eyyi mbiɗa salmina moni foof inde mum e yettode mum mbeɗa jara kadi hoodere Ngenndi yo Allah hokkuɓe kadi noɓe battirinimo wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki on jarama jom hira mon pulagu jom hira mon pulagu komi guine leñalam tergal e fedde ƴellitare rendam notiɓe noddaga hoodere Ngenndam ko weltare waɗi mi gada ɓeña gam darde hoodere Ngenndi e pulagu ha teyti e noddaga mabɓe fedde ƴellitare rendam e eraga mabɓe kala ɓi pullo neɗɗo ko dartol wiyan ko ene gardani tan ñamde harde ko gonga gonirɗen e aduna mo ñimata ha keblanen o janggo mo haytata wadde waɗa nde wen ɗi belamaji ɗi gasdata ha kewen boɗɗiɗi naftata wasiyam ko yo rendam ñaƴir goddigal e tamodiral beele yuɓɓa e mum gondigal e ceylagal nden yumta e mum kawral e nafodiral waɗi so yimɓe tamodirani juɓɓani ngala feere ko jeeyi kala o mere guurat koye mawde kinare badduji lumdare wonto welma dago majjo gonga wirno hoolare rendam ɗen ten ƴetten jangde mbaɗen ɗaɗɗude wonan en dalla ƴellitare beele yaynan en laaɓi ɗoftorɗi jumaji e jamaji beele naɗen e jangga halkede ɗi ñalomaji garoyoji ɗi gona kayitoji ɗi ñalomaji koddemɗe men tongoji ɗi golle men moƴƴe dandoji ha latano en gatamare jaam yamrete niɓɓere duniyele cowɗumde kadi ɓamtare ha latano en gatamare jaam yamrete niɓɓere duniyele cowɗumde kadi ɓamtare ha jalten e nde niɓɓere naati taƴen ɓogui kalifani majjere nden tengtay men jimre daɗinode haɗi ƴellitare nden tengtay men jimre daɗinode haɗi ƴellitare te ɓerɗe hakkillaji petti peri gaari caltiɗe ha naten e foore annore gandal yaynide ɗon ɓerɗe jiɗon hakkillaji juurode kewɗi muulan en cellal e nafoore gandarat ngal haɗi doolal yo wurpulagi e kawral jarama fedde e ƴellitare e rendo hande frère sans fimɓe mbiroɓe fayko
Fedde to gonɗon fof oɗon nodda cuucami Fedde. Salamu alaikum nigga. Yomi nan juuɗe ɗe check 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 check. Jamma ko jamma menno, hirde ko hirde menno, yimɓe ko yimɓe menno, yimɓe ko yimɓe menno, yimɓe nani ɗo, ceeɗa son nani ɗo, pomɗon min gama ɗo, mi wulana mon, mi fijana mon, mi calana mon, mi amana mon. Min gason gubbata, min kalon jettata jamma hande o, jamma welnere yiliɓe nani ɗo, dodi dental pewsa pewsa pews, raga densap show show show, gabri Ngenndi, non goni yimɓe gonɗon yimɓe tedduli, gonɗon carɗe mattu, min goni rattiyoɓe, gonɗon neɗɗotoɓe, min goni haaloɓe, on gona fruntoɓe, min goni jamreɓe, on goni nigga susɓe. Joni bagi gonɗo ne jofe ko Allah fof min cerkiti Allah tan bone kunude e gite hay so laabi ɗiɗi ke perkiti yimɓe nagodire calo sertude woni kala ngata salo pertude rim ñande foti ɓeyɗo fertude ɓeyɗo muɓi guide cali fertude dole ndo sawno yaar a yaminan cak bagi gonɗo ne jofe no DJ waɗi hen padal. Joni nana joni bagi gonɗo ne jofe ko Allah fof min cerkiti Allah tan bone kunude e gite hay so laabi ɗiɗi ke perkiti yimɓe nagodire calo sertude woni kala ngati salo pertude rim ñande foti ɓeyɗo fertude ɓeyɗo muɓi guide cali fertude dole dokkani hakkille ko hakkille rokkata doole. I'm young in Hoodere, this right.
terde bele ndendi bismillah mon dingira dam sow marga rew law baren sen jafuna sar gatcha law kono badram gatcha ne bele ndendi lawol gatcha ne lawol do dara tak an kay kan tan woni bele ndendi yoba talla ga bele ndendi jippe kay ngaro ɗum kiwɗon bandiraɓe mi salmini moni kala e inde mum e yettode mum mbitemi ko alsan komi tergal e torde galbel nden Pulaar no wiya so yimɓe ndenti kule kerse guittane gueɗal jam kirɗon bandiraɓe mbiten ko Binta Ndaw jeeyani koye terde ɗuɗal beele nden Pulaar wi so kurjinani dewani e jamaji fotani rewde e marɗo hoore jom kirɗon bandiraɓe mbitemi ko Hawa Abusi jeeyani koye terde ɗuɗal beele nden mi salmini moni kala inde mum e yettode Pulaar wi mawɗo ko feten sa lelnani ɓaara jam kirɗon bandiraɓe mbiyem ko Fama Amane Sow mi salmini mon kala inde mum e yettode mum jeeyani koye terde ɗuɗal beele nden Pulaar wi so miijo asimoy hakkille turu jooga jam kirɗon bandiraɓe mbiten ko Salimata Amadou Thiam mi salmini moni kala inde mum e yettode mum komi tergal nder terde ɗuɗal beele nden Pulaar wi so debbo boni Pulaar wi so debbo boni feere boni Pulaar wi so debbo boni jam hiire mon bandiraɓe mi salmini mon kala inde mum e yettode mum mbiten ko Mayre Amadou Ndiaye jeeyami koye tergal duɗal beele nden Pulaar wi so hendu liɓi ñiiwa yo kelaw sabu feere jam kirɗon bandiraɓe mbiten ko Aissa Sar jeeyami ko terde tergal duɗal beele nden Pulaar wi sa yinti e wonko maayo jam hiire mon bandiraɓe mbiyete ko Oumar Amadou Dioum ko tergal e nder terde dural beele nden Pulaar wi wano sofani artugo bamum jam kirɗon bandiraɓe mi salmini moni kala ene woniri kala inde mum e yettode mum mbitemi ko jeeri ba Pulaar ene wiya so joom galle woni gujjo joom suudu woni penowo kottiɗo woni namnotoɗo on galle ma so wiyaki jeeyami koye terde duɗal beele nden Pulaar wi so jungo ine e dande ɗeɗɗere yewtani jam kirɗon bandiraɓe mbitemi ko Oumou Sow moni kala mi salmini inde mum e yettode mum jeeyami koye terde duɗal beele nden Pulaar wi so haala nawi yo nande ceeɗu jam kirɗon bandiraɓe mbiten ko Rama Sireba jeeyami koye terde duɗal beele nden Pulaar wi moori ko moori suguli fotani adda ko ndosi hoore e ƴeggede gayno jam kirɗon bandiraɓe mbiten ko Hawa Amane Diam moni kala mi salmini ɗum inde mum e yettode mum komi tergal e nder terde duɗal beele nden Pulaar wi o wiidi ceerago yo moƴƴin gondi jam kirɗon bandiraɓe mbiten ko Gayo